En calmini sakiraɓe en jawanan to leydi Cameroun ton en on pahmi Paul Biya o jipata ko e laamu o notanama lawol jeetaɓol laamade Cameroun faade duuɓi jeɗɗi garoji ɗi ɗum suuduɗo e gal leydi ndi humpite oɗo beete o notanama 53 piccal 66 ley temedere laamiɗo Cameroun fonde duuɓi 43 sumtama caggal balɗe 15 sumgo ngo hemtagol oɗo gorko e nde ɗo jonde wakkati mo Issa Ciroma lundiyanke keɓuɗo ɗon lunde ɗiɗa ɓelde nde e ɗiɗo jaltuɗi hono alhaali o wondi nultodiraɗo meɗen Rufaw Baba Ashwaria tawtoyten toon to Yaoundé. Rufaw mi salminima. Mi jaɓi Rama Diallo. Rufaw subtede Paul Biya ɗum wonno ko humpiti suuduɗo e gan leydi Cameroun o beete. Non majum Rama heltoɓe RFI fulfulde wala siko Clément Atangana horejo sarwitinoɗo tuginorde won majum gonɗini ɗen limle ko taweteno ha do média rondeji nder ñalɗe ga en jeeɗen Paul Biya mo duuɓi 52 e noon candidat jo mo RDPC kayum on suɓama bana horejo leydi ndiɗo ha laamu joytataɓo on mani heeɓi bakin wote million ɗiɗi ujune temeɗɗe nayyi capanɗe joyɗiɗi e nayyi e temere capanɗe joyɗiɗi e jowenayi ko fondete be geɓe 53 piccal 55 dow temerre e noon tokkiɗo mo laati jagorɗo ɓoyimajo mo kuuɗe ha nder leydi ndi e noon laatiɗo bo candidat jo mo FSNC biyeteɗo Issa Ciroma Bakary mo heeɓi million goto e noon ujune temeɗɗe 52 e wote temeɗɗe 34 o dari be bakin geɓe 35 piccal 19 dow temerre ha korwal tataɓal ɗum biyeteɗo kadi e Cabral Libi on mani heɓi bakin million heɓi bakin kadi ujune temere 59 e wote temeɗɗe 55 ko fondete be toɓɓe tati piccal 44 dow temerre ɗon man ko lutotiri be toɓɓe 5 ko o heɓno ha hitande ujunaji ɗiɗi e 13 ha jowaɓal kadi ɗum laati Bello Bouba Maygari komi wiya nayaɓal on man heeɓi bakin toɓɓe ɗiɗi piccal 45 dow temerre ha ɓawo mako ɗo tawi Ndam Joya parti fiatomayno debbo goto nder darɗe ɗen on man heeɓi bakin toɓɓere e piccal 55 dow temerre. Rufaw Baba Ashwaria ɗum juhay goɗɗo mbiyeten haso ɗum juhi kanko Issa Ciroma kokkitinoɗo keɓal ngal gila ma weeti sumgoji ɗi noy woni no alhaali leydi ndi wondi e caggal humpitegon jaltuɗi ɗi o beete. Rama Diallo daga ko ɗum hokki jawabuji ɗin no be saritinoɗo tuginorde ha galluji kewɗe Bamenda Garwa Douala e noon no Bertois nder nokkuje kewɗe ɗum waɗi kaftal ummatore ɓeɗo tawi ha dow laabi bana tema ko nano toon ha wakkatire nde ɗo woodi piyanɗe seɗɗa ɗe balmi be honanke en ɗon majum ngam ɓe cankita ummatore ɗum huppi pineji ha dow laabi e ko nandi e majum ha wakkatire nde ɗo laabi kubaruji goɗɗi gonɗini kadi ɗum waɗi piyanɗe goɗɗe ɗe balmi ha yonde Issa Ciroma Bakary ko ummatore hewnde ɗo tawe hande bakin ñalɗe kewɗe ngam faddugo on majum candidat jo mo FSNC. A jarama Rufaw Baba Ashwaria